bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gene gondo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Gaysiri tanum arɗo guerlel ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen kono kadi ni e nder leydi Sénégal eɗen ustora goto e khalifaɓe diine hono biyeteɗo oustaz Ahmadou Ba ɓe battintuɗen haaldude makko embo wiya en émission men o mo batten o de hakkille makko nana hen kono noon aljuma o ina wawi faaɗat kono yomin ƴeew mawo yaltu leydi ndi kono so arti tan min baddat émission ɗum ko tawi julde taske juulama ɓenni kono ko ni Allah haajiri en donima umma islamique o foof kono kadi en donima faydu o galle Mawlana Cheikh Ibrahim en donima noon kadi ni ceerno Nouruddin Nour Hammad Aliou rek mo daara Abaydallah Fala Moukhtar ko noon tongode men hande waɗi temedere e capanɗe joyi e ɗiɗi keɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiyetede holmbo woni an eɗen bismi noon debbo biyeteɗo Aminatou Diallo naam o jibinako ɗo e leydi Sénégal o jibinako leydi France no mbiroten kono o jeeya ko ɗo wiyeteɗo Sinthiou Banambe e Banaji Sinthiou Bamambe e Banaji ko toon o jeeya naam o yaltini deftere ma vie ma bataille ko haalde ma taw gurdam makko ɗo rewi naam neɗɗo fof ina jogui gurdam mum caɗele ɗe o wuuri ko ɗum o saabi o yaltini nde ɗo deftere ma en garoy hen kono haade nden en tottatmo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV assalamu aleykum. Assalamu aleykum monsieur Ba no mbaɗɗon avant tout mi salminon mi jaar on min mbiyen ko Aminata Diallo jeeyami ko Sinthiou Bambe e Banaji e jibinami ko France jibinami ko Rouen commune de Rouen eyyi toon jibinami toon monumi minen fof ko toon min jibina minen miraɓam muniraɓam min jibina toon min moni toon voilà eyyi ɗum noon haade men woɗɗoyde en jahata régie ɓe gartan en Abbas Sarr artana en e dartol gurdam malla mbiyen biographie Aminatou Diallo en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere mon nde bamodi yuɓɓinanta on e kala saaha hombo woni an arti e tongode temedere e capanɗe joyyi e ɗiɗi koɗo makko ngol ko Aminata Diallo holi gonɗo Aminata Diallo Aminata Diallo ko jibnande France ina yaare e duuɓi capanɗe nayyi e jeegom jibna ke galle ɓesnuɗo ɓami dewgal mum garwoniwal ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi o wurdama hen duuɓi sappo e joyyi o faggima e dewgal he ɓiɓɓe nayo tato worɓe e dewel gotel caggal ɗum caɗele mbaɗi ha ceergal yani kanko Aminata Diallo o heeɓi muuye yidde windude deftere kilo omo yaare e duuɓi sappo e jeegom kono e on saaha omo ŋakkunno hoolare saabu cellal ala wondude e jangne nde woɗɗi yaano o ɓami dewgal ɗimmal ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho ha ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi o seeri e ngal ɗon o ɓamti gongal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nden o ɓami pellital windude deftere makko wonanimo faar e eran yidde wallidde rewɓe wuurɓe e mette dewgal o heeɓi hen noon ballal joom galle makko tatiɓijo o sukaɓe makko sehilaɓe kam e koreji kanko Aminata Diallo ko debbo jambar saabu o ummi ke caɗele no feewi laaɓi tati omo yana AVC noppi belani guite laaɓal mum haala ko drépanocytaire hande noon Aminata Diallo heeɓi ballal Allah e nulaɗo mum heeɓi hoolare ɓami kuɗol mum ngam wallidde rewɓe e worɓe wurduɓe e caɗele baɗeni on Aminata Diallo ko kañum woni koɗo Ba Modi e émission mon hombo woni ɗum noon caggal biographie ma o woni to dewɗa gila e jangde ma ha e foof beela aɗa wawi waɗande min résumé. si alors tagui mi waddi ko autobiographie min gila jibinami déjà jibinami kono min rafa gila komi cukalel joni noon ma how jangde nde forani no fewi par ce que kala no jami école mi antirat ko juuti kono mi yalta joni noon rafiji continue bon ha jettimi âge mi foti mi reset ndesami joni mi resama law resami ko âge 19 ans dañi suhaɓe nayyo alhamdulillah rabbil alamin eyyi caggal muɗum kadi dewle ɗe bon moƴƴino kono Allah
bon waɗino probléme uji ha cergal yalti hen ay joni kadi waɗi hen probléme uji ha faire garde suhaɓe voilà non mino ham ko ɗum mijimi caɗele mo kemmi ɗi ene heewi wasa yimɓe heewɓe keeɓi hono on caɗele kono kala ha joni noon min mijimi windude autobiographie am haalde min ko gurdamam ko heeɓimi aduna ho comme ça somi haali wasa ha yimɓe woɗɓe kadi wallude yimɓe woɗɓe kadi par ce que mi waɗi yimɓe kaala ha ɗum en suure joni noon min jimi ko woni e amen ho yo yaltu beele ne wawa wallude yimɓe hewɓe quoi joni noon windumi on autobiographie voilà ko ɗum a wuuri caɗele ñabbuli woni rafiji ɗi ganduɗa ko holɗo tilɓinire jangde ma a yaha tolniɗa a waɗi BFM walla bac walla ko way noon holɗo jangde nde non min mbanmi ko kimmi ko CAP et BEP et brevet de collège ɗon kami mi ala bac voilà hay BEP o et CAP o ma dañmi ma jibinmi ɓiyam tataɓ o fuɗɗimi yaade nadde école pour wadde formation o ay to mi moni kadi kono Allah waɗi hen suturu mi heeɓi CAP o e BEP o yo alhamdulillah rabbil alamin mi sikkani mami heɓ ɗum mataw so neɗɗo jooɗima ina haala caɗele mum ɗe tengti kono ɗe muusi holko mbawɗa min hen tan artande seeɗa ko ɓurma wadde frappé e nder caɗele ɗe e nder caɗele rafi o walla rafi o eyi rafi o probléme o ko rafi mo feeña ha rafi ko drépanocytose drépanocytose o aɗa wawi jooɗade ɗo hannde aɗa wonde yimɓe aɗa fija aɗa jala janngo dafeɗa leloɗa début o yimɓe cikkanno ko mi teyat wiya haydara wondani koni kono rafi o ene muusi par ce que ko rafi muusɗo rafi o a yi ha ɗumi ma kono jagata ko ƴiiɗe eyyi ɗum ɗon waɗa traumatisé neɗɗo par ce que so neɗɗo famanamin ɗum an déjà an sa famani rafi o neɗɗo wawa famande ɗum en a wawa wadde expliqué neɗɗo o an holko gonɗa e dow muɗum ko caggal muɗum hom après han mbiɗa naha hôpital mbiɗa yalta han donc no wonti gonga quoi eyi kono ko rafi muusɗo par ce que ko tubakoɓe mbiya c'est imprévisible eyi beela ne joguino sawdinoɓema ina cuusnoma no gartira hakkille ma no mbaɗma accompagné si jinnaɓam heureusement ni jinnaɓam mbaɗami accompagné ɓe gandi rafi o no wayi miñiraɓam kadi moniraɓam par ce que oɗo rafi joni sa waɗaka accompagné a hangue par ce que muusallo tellement ene muusi mi wawa haalde mi wawa wadde estimé muusallo no wayi ko a wawa wadde ɗum estimé a heɓat ɗo han muuseɗa deƴƴa walla gona e wayde to neɗɗo anda ko goyaha e rafi o ene foori tigi onon jibinaɓe leydi France ko toon jibinoɗa ko toon mawnuɗa mataw Sénégal mataw ko Sinthiou Bamambé mataw ko par hasard garannoɗa toon par hasard non wona par hasard par ce que comme jibinami ko France ɓurmi yiɗde andude to jeeyami joni noon min jeeyami ko to jinnaɓam jeeya Sinthiou Bamambé Sinthiou Bamambé e Banaji toon jeeyami donc automatiquement il faut mi ara mi ƴeewa holto jeeyama mi anda culture am mi anda min to gimmimi par ce que sa yo wona ene waɗi yimɓe min kalan ko hooram min mbeɗa andi ko France jibinami kono min komi Fuutanke donc ko ɗon jeeyami tigi fof e ma en gartu e nder deftere nde onon jibinaɓe leydi France holko woni caɗele mon gadani onon jibinaɓe leydi France ganduɗa ko jibinaɓe toon holko woni caɗele mon ko ɓuuri wonde caɗele mon min jibinaɓe toon ɓe ɓuuri wonde caɗele han ko caɗele dewle ɗe quoi caɗele dewle ɗe vraiment ko caɗele mawɗe nden hamin suuɗe kono joni kam natti suuɗade bon ene waɗi catégorie kewɗi ene waɗi caɗele kumaneɗa e bande to a yiɗa jinaɓe ma mbima wi fo kumaneɗa e bande joni noon naha hen kono hafre nde yaaha woni mariage han mariage forcé enɗam voilà mariage force han mariage enɗam joni noon sa nahi e mariage enɗam han a nahat hen han par ce que jinaɓe mbiya naat hen kono hewani fewde ene waɗi catégorie ji kadi mariage mo kumaneɗa e yimɓeɓe gayna wonɓe Sénégal bon kumaneɗa e muɗum to an ko miijiɗa
ko wonde dewgal sibo alanilaaɗi muɗum wadde créé avenir ma kono kañum on gorko miijo ho ko goɗɗum soit ene waɗi worɓe adde heɓe gayna ɓe ou soit ene waɗi worɓe mo kowra ha e leydi France to ngala kay haji joni noon natde ma par ce que ɓe jiiɗi kay haji walla ɓe jiiɗi jibdi noon ko sa somi jibdini automatiquement mo dañ kay haji ɗum ko ndene kono joni ham tellement caɗele ɗe muuni ɗum firtama hay sa jibdini e neɗɗo e leydi France wona ɗon e ɗon han keɓa ha kay haji voilà ene waɗi worɓe han nat han koye intérêt sa nahi e debbo a heeɓi ko jiɗɗa ho a heeɓi intérêt ma gasi jaha ko ha Sénégal sa heeɓi kay haji jaha ko ha jaha gaddiya cohlel 18 ans de ça et puis mbaɗa wima ene wiye leydi France ala affaire kinde affaire caste kono affaire kinde woni wiyete ko caste ene woodi ha heewi caste hay toon heewi ko ɗum woni probléme o haali ha he ko ɗum mbimi ko ɗum tagi mi yiɗi haali ɗum par ce que ko suuɗa kono caste probléme caste France ene heewi ene heewi ene heewi e ɗum mimi sikki wona normal par ce que ɓiye so addi neɗɗo wima mi yiɗi kaari ko julɗo hono ma aɗa foti hokkuɗum kono minen toon min jogui on probléme caste ene bonna dewle kewɗe walla en waɗi suhaɓe joni en goni e ɗum kono mbaɗi disparaître c'est à dire ko gondani yummo gondani baba kumunama ɓe jiiɗi o kono on jalti wuuro ngo jeehi mbaɗi gurdam mum ailleurs toon kadi jinna e ma sa addi ɗum probléme caste o wima ko sa humunami on mi harminima donc automatiquement soit ceer toon ou soit an mbaɗa ko welma continue a wima kono en heewi hey nen toon ko ɗum bel addanta sukaɓeɓe tan wadde waalare ndese tubakoɓe walla ndese yimɓe goɓɓe ɓe jaaka e leƴƴi men bien sûr ene woodi par ce que an sa ari a wi a addi julɗo hono ma jinoɗo ma wima ɗum ɗo wonta jamais wonta hande wonta janggo donc an a natta hen donc firti ko joni suhaɓe joni ɓen jaada han koye safalɓe walla jaadi tubakoɓe e ko ɓuuri mettude ho an jiya ɓiye en yaade capato walla en jaaɗi tubak a wi ha haydara kono sa addanama pullo walla korɗo walla toroɗo mbi ha jamais ene hawni ha woni Allah ene hawni e ɗum ɗo joni suhaɓeɓe e jiiɗi wonde dewle kono jinnaɓe ballani voilà ete ɗum ɗo ko mbi hen ho han ko nayi dine l'islam ko tradition ko aadi ko waɗa ko aadi donc ɗum ɗo ɗiɗon aadi il faut pirte par ce que on pirtani ɓe perdat suha e mon on perdat suha e mon noon tan foti bel hande kadi ummotoɓe ga resoɓe ga ummo ga e Sénégal ndesa toon debbo joɗɗon ha ɓoye jomumen mbiye ceeri hol caɗele mum ko jibinata ɗon beele jibintade gorko o soke walla jibina debbo o soke ɗum ni mbalaw eyyi probléme o wona yimɓe foof noon ene woodi gadda kumanɗa e gorko soit ko leydi France walla soit gadda ɗum in immigrant gadda ɗum no mbaɗa regroupement familial gadda ɗum mbaɗon mariage ara France bon début o ça va gorko holla hama caractère muɗum vrai voilà c'est ça waɗa masala ha han kono probléme o ko worɓe ɓe mbimi wona foof de kono ɓe hen waɗi jiiɗa liggade ene waɗi liggo mofta an aɗa woni galle ma yoɓe dépense ma adde suhaɓe goodi a yaltinta a watta ko debbo yaltina debbo waɗa foof joni noon son mbaddi goho on mbaddi ɗiɗi cergal yalta hen probléme o ko son mbaddi mariage mairie automatiquement son ceeri ko laamu taƴa wonko fayo gorko walla debbo par ce que son ceerri joni mon foof haala mon foof ƴetta avocat mum joni son jeehi avocat joɗɗon laamu taƴa son nanti son pamodirani par exemple so ɗum pamodiri gorko wiya ay naw suhaɓeɓe walla debbo wiya naw suhaɓeɓe mbaɗon masalaha so masalaha ala hen noon ko laamu taƴa laamu wiya an debbo wiya wonde suhaɓeɓe so tawi ko mairie holko wawi heɓtade hen gorko holko wawi heɓtade gorko ene waɗi worɓeɓe joni ɓe mbiya piya rewɓeɓe walla so piyan rewɓeɓe joni juppe yumɓe jaam gulɗam walla neɓam pasɗam walla mbara rewɓeɓe woy sayo par ce que jiiɗa rewɓeɓe mbiɗa sertude mabɓe wonta bone eyyi ɗum ne woodi jiiɗi sertude kadi tawde mbari eyyi taw mbari déjà so warama kadi ɓiye mayi wiye ko hoddiro ko noon hay ɗum ma sensé par ce que neɗɗo so wari han foti ko sohayde kono ko masala ha ɗum ɗo hay ko hendu moƴƴani walla ɗum ɗo ko par ce que woy sa yo ko famille donc il faut ubbe ma yaltine neɗɗo so waɗi ko boni il faut ñaawe tigi ɗeɗo caɗele foof holno jinnaɓe gurdi ɗum paraji ɗi
c'est compliqué hein jinnaɓe ene ko ɗum aɓe ndar ene muusi aɓe kala hen waɗi jinnaɓe en kala mbaɗa masalaha so ɓooyi natti wadde masalaha goppinma hen mbima joni ƴeewe holno mbawɗon wadde kono jinnaɓe ene ko toɓe gonɗo aɓe tampi par ce que ene hamni joni ɗum ɗo so yettimu laamu ale so yetto laamu so yetta hen laamu kadi ene muusi vraiment ene muusi ene metti beela onon wonɓe toon jibinande Afrique caɗele pawateɗe rewɓe fiide en sofde en yuude en holno mbala oɗon jogani ɗum darnde nde ganduɗa tawa oɗon piiɓi debbo wonta fiyeede wonta wat tampinede si ne waɗi association joni watti wadde association ngaji joni noon ɗo joni de toute façon laamu France joni debbo fiha he quoi debbo walla gorko fiha he sa fiyama han bon sa fiyama haalani haydara ala ko laamu wayi hen kono sa fiyama goho a fiyama ɗiɗi et puis donc ene waɗi association a yahat toon tan a portat gorko plainte donc soit gorko waɗa avertissement so gorko famani sohe walla haade mum sohede joni waɗe mesure d'éloignement laamu waɗa kayit tan wiye voilà an gorko a waɗama interdit hakke 1 kilométre walla on gonda hay wuuro sa waɗi franchir on barriére han ko kaso paɗa eyyi ene waɗi ɗum joni so ɗum yawti sukaɓe dañaɓe e ɗeɗo dewle caɗele hol impact mbo ɗum wawi addande ɗumen janggo ça dépend ene waɗi sukaɓe joni impact o wontat han ko yumma e bama pamodirani ko caɗele ñen foof cuhlel fama ha ɗum ɗo joni wawi wonde probléme e éducation so janggoyi fama ha ko jangga ho walla so muudi wonto délinquant yaltat tan sa haaldima ɗum nanantama ene waɗi sukaɓe joni mo Allah walli bon goppa jinnaɓe natta hen soɓe natta hen hande après kamɓe continue jangde mabɓe continue liggey mabɓe bon en musaɓe e nder kono jaltinta ene waɗi yimɓe jaltinta koma ɓooya soit so ɓooyi conséquence o arta walla so ɓooyi bon on continue vie muɗum han au prix jinnaɓe e probléme uji muɗum kono c'est compliqué en waɗi compliqué surtout so jinnaɓe certi pamodirani suhaɓe han ɓe peccoh quoi ɓe gonde yum ɓe gonde baba donc ko si pour même hakkude suhaɓe oyo wonde yum oyo wonde baba o wiya yummakko ni o wiya bammakko ni et puis wonta probléme hakkude mabɓe kamɓe ene metti aussi c'est compliqué beele caɗele ɗe wona ko jikkuji ɗi goni ko gona gotum beele ɗum ni ala ko jouata hen jikkuji affaire mo couple mo mixte c'est à dire couple mixte ko jibinaɗo France e gonɗo gayno oui non jikkuji ɗi bon ene waɗi jikkuji en kowri ala probléme vraiment ene waɗi des mariage machallah ham ko wi hehew ya rien à dire kono c'est vrai jikkuji par ce que mien jibinan leydi amin jiiɗi waɗi réussir amin jiiɗi ko gonga han min kala la plupart de imiɓe gayen ɓe ham ko penat tan kalta gonga wayno baba ɓe ham wayno baba ɓe ham walla ka puntaɗe hen walla ala gonga han kal hakkunama non ko woni hen baba ɓe kalanma ko foof ko fenande A à Z jalluɓe non baba ɓe kalanma foof ko A à Z en desi mbiyani en desi foof han histoire debbo goto jogui jalluɓe debbo goto jogui to en jogui ɗo 3 walla 4 femmes na hay dewgal naggam fine subah yaha sornoyo yaha ƴeewoy debbo muɗum mbimi dewgal neɗɗo haal gonga aysal na hay dewgal haal gonga wi ko tata joguiɗa wi tata joguiɗa wona baha tan an gani minen jibinamɓe France ɓe mi jiiɗi han ko gonga sa riɗi resde hanam la vérité saɗa anni kadi resde ganmi deuxiéme troisiéme kalen min jiiɗi ko on jiiɗa nawlirede onon ala non waɗi wona min jiiɗa nawlirede ko gonga min jiiɗi ene waɗi mo jiiɗa nawlirede ene waɗi yimɓe nawlirede a faami kono ya haal gonga tan an aɗa nawlirede min mi ala probléme min saɗa jogui 3 4 saɗa wawi jogademi ala ham caɗele kono ham haalnam gonga jom fo ho hay sa jomfima ham c'est pas la peine haal gonga tan so tawi gorko ne yiiɗi noon kañum ala kalis noon koko yiɗi debbo tan kañum ala halis to no yiɗi debbo o yiɗi ɗum ko sabu Allah mais wala halis ko debbo jogui noon bien sûr ene woodi ɗum no hay France ene woodi ha heewi yidde ay minen jibinande leydi caggal France minen somin jiiɗi han min jiiɗi ala kalis ala auto ala haydara amin jiiɗi makko sibo Allah nana ɗum min gona matérialiste ani onon darto hon minen komin matérialiste kono rewɓe wonɓe gayni ɓe ɓuuri wonde matérialiste uji de minen min yidde sabu Allah tan min jiiɗat mi wiyani worɓe ɓe foof mbimi han ko babaɓe ɓe
ko baba be jeng ngala hen jal ngala hen baba be han mais wona worɓe fof ko ɗum mbi wona worɓe fof en waɗi catégorie jan worɓe immoɓe ɗo en ɓe en gara en liggo ene topi hey rewɓe ala saɗele les couples machallah tout va bien kono en waɗi catégorie worɓe wonɓe toon jiiɗi resde ko worɓe ga wonɓe ɗo jiiɗi resde to ko ɗum contraire ouais mais joni ji hen han ko hay worɓe minen wonɓe ɗo en ɓe jiiɗa hay resde wonɓe ga en ɓe wonɓe ɗo mon to jiiɗi resde wonɓe gaaɓe Afrique wonɓe Afrique ɓe jiiɗi resde wonɓe ɗo mon to c'est ça hey ko ɗum won ɗon mais tigi joni en ɓosat to banggue beela wona kadi e nder dewle ɗe koye nder gurdam deftere walla nder gurdam maɗam gurɗa beela wona ko yimɓe pottata weeyo layrendaji woni réseaux sociaux TikTok Facebook YouTube ɓe ndesodiri hen beela ɗum addani ceergu e nder rendo ngo bon ɗum ɗo ene hen mais en général ɗum ɗo réseaux sociaux TikTok en Facebook en ko wonɓe gani ɓe heewi nadde réseau ji he wonɓe France ɓe hannde en mbaɗa TikTok enen gama naggam piti patta par ce que ko ɗum naha hen to kalda e neɗɗo han cikka onen jogui waɗa costume muɗum han en waɗa photo oto ko luuyi naggam naha hen to foof ko faux ala foof ko woni hen gonga ala haydara mais en général mi wiyani eyyi wonɓe gaaɓe kono en général wonɓe toon ɓe bon haysono waɗa réseaux sociaux ham mi wi ha wodani c'est rare mais sene haalde neɗɗo ham maɓe jindirga ko ƴettitta maɓe jittawma goppi ɗum e réseaux sociaux hayso ɗon kaalen réseaux sociaux il faut gokkodiron rendez vous jindiron goho jindiron ɗiɗi so jindiri jaadiron naggam ha mon foof anda goɗɗo on après na hon hen to wona falfal an mbimi soɗon jara hen oɗon mbaɗa discuté on jaa festo ho oɗon kaala oɗon jeeho voilà aha gandodiran no fewi kono a yi ha neɗɗo hay hono wonɓe gayen ɓe han jiya neɗɗo mbiya o ko jontaɗo han naggam naha hen han piti patta han et puis finalement probléme ara mbiya sino mi andino donc réseaux sociaux moƴƴani il faut faire attention par ce que ne waɗi yimɓe mbaɗa ko faux profil photo o wona an ko photo goɗɗo a faami mbaɗa hen date de naissance mbaɗa mi gorko walla mbaɗa date de naissance mi anda holon donc création de début à la fin il y a rien qui est vrai faux tout est faux donc ɗum ɗo c'est dangereux garta kuccita e jomum tan garta kuccita e jomum han to boɗejo wonno tan wonde ɓaale fonde bamoji tawa ko guiƴum mamma walla ko guiƴum bamma walla photo mo neddunma wona on donc faut faire attention réseaux sociaux moƴƴani firti dewle ɗe kadi ko bonnata ɗum ko saaha ɗum ɗo ene tawtore bonna heewi ko heewi bonnata lawre han ko kalis e wona kalis onon ɓuuri amen yidde haalis non et manque de communication ay manque de communication wasde yewtude par ce que en waɗi worɓe en mownikini ha ɓurti en mownikini ha ɓawa haaldude maɓɓe ko gulla hane galle han kadi mawnikini hay won rewɓe mawnikini yona a wiyat en waɗi worɓe en mawni kono waɗi rewɓe en mawnikini en waɗi rewɓe en mawnikini eyyi c'est les deux hay ɗum kay mi wiyani worɓe ɓe tan en waɗi rewɓe en mawnikini aussi ha ɓurti noon par ce que probléme wonɓe worɓe ɓe ne woni rewɓe ah non en waɗi rewɓe c'est pas la peine koye mon noon rewɓe onon jogui probléme minen min ngala probléme voilà non mbi ha ko rewɓe en jogui probléme alani enen en ngala probléme anani so rewɓe worɓe en jogui probléme enen ɗiɗo en galda hen anani ala ko onon rewɓe manière générale ani an debbo an waɗat ɗo défendre rewɓe min mi waɗan défendre worɓe eyyi mais quand même mi wiya ham kono mi waɗi worɓe ham machallah ngala probléme ɗum ham mi wi ha worɓe foof c'est comme ça c'est pas vrai wona gonga kala ko woni e debbo ne woni e gorko ɗum comme ça c'est vrai en waɗi rewɓe ñalɓe noon en waɗi rewɓe ñalɓe en waɗi rewɓe kadi ko matériel han jiiɗi jiiɗi wonde jiiɗi resede ɓorno comci mi anda hoɗum ɓorno voilà jaaha naggam gorko na hema par ce que Allah yoɗi naggam finalement anda an jiɗɗa han ko kalis muɗum e ɗum ɗo ɗum après bon ko probléme donc mi wi ha ko worɓe han jogui probléme rewɓe aussi ne jogui probléme tigi en ɓosat joni en goɗɗoyi sukaɓe jibinaɓe toon wonɓe toon woni Afrique naɓe mbiyan manière générale beelo ina keeƴi e fonction publique si bah après tan fonction publique ko jangde sa jangi joni mon foof yiɗi a wawi wonde policier aɗa wawi liggade hôpital aɗa wawi liggade mairie ɗum ɗo ko mon foof e fonction mum jogui sa dañi sa woni toon nationalité française toon sa naha e fonction publique ma daña nationalité sa ala nationalité a natta e fonction publique a faami joni sa dañi nationalité ma a jangi joni janguiɗa ko banggue police ma par exemple walla janguiɗa ko infirmière voilà mon foof banggue muɗum
bangue jangi santé voilà sa bangue sport exactement bangue économique voilà sa jangi hana dañi diplôme après pour concours han batta sa heɓi concours o moƴƴina ha hen ko par concours donc ko noon mbela to ni oɗon toppiti pini mon woni culture o mbela sukaɓe ɓe jeebaki ɗum an kam min ji aɗa haɓay pular wonko mbawɗa won jibinaɓe leydi ndi e laamorgo ngo mbawa haalde pular mo kalata woni si ɗum ɗo ko jinnaɓe minen ko mbiyami ho han gila komin suhaɓe amin jaare duuɓi tati jinnaɓe en kamin pular jinnaɓe en jangguina min joni noon an so jinnaɓe ma kollima ɗum gila ka cuhlel ana hat hen ganda culture ma ganda to gimmiɗa nawma Fouta wima ko ɗo jeeyɗa donc an sa jangguinama gila ka cuhlel an sa muni naw ha hoorema kono après koye jinnaɓe so jinnaɗo ma woni ko wi France joni hantoma han ko français naw ha hama watta haydara sa muni a perdi sa fini subaha dañi 22 ans 23 ans a wiya a sala hoota a hooti jinnaɓe ma kalde ma wiya je comprends pas j'ai pas compris walla jaaha Fouta mbiya ça c'est ça koye éducation woni koye éducation fof ko éducation tigi rigi en ɓosat to banggue nde mbatta nde deftere nde waɗi caɗele nan tongi gurdam dam waɗino distance hakkude ma e ɓesgu ma walla famille ma holno gurdunoɗa ɗum beela kadi ɓe garti ɓe pamanima oui andi sa resama han ko caɗele gonaha ko kalanomi ho han ko éducation suhaɓe joni noon ko kalanɗa nane ho affaire suhaɓe affaire dewle suhaɓe honno gonaha donc ko mariage compliqué ko probléme garde mode de garde han won ɗon donc waɗa mode de garde donc ɓe pecci donc pecci mi koɓe suhaɓe alano sa woni suhaɓe a famata o wonan yumma o wonan baba kono après so ɓe muuni aɓe ganda ɓe pirta ɓe garta joni noon kamɓe fof ɓe muuni joni ɓe gandi ɓe firti kamɓe fof no machallah ɓe gandi no deftere nde ne mbatta ɗum nde si gila min gurdam ma tongata ɗo waɗi sukaɓe ma yaaduɓe hen waɗi ɓe jaadani hen voilà non deftere nde no winda nde déjà no bindami deftere nde de taw suhaɓe déjà kamɓe fof ɓe gartiyam quoi tout va bien quoi no mbindum deftere nde suhaɓam janggi deftere nde haɗam waddemi publié hole mabɓe gadiɗe janggude o famanma mamma ko yaay ko windata ko mbeɗa yaade mum iɗi janggude ko ɓiyam afo on kam wujji ko joginom ko dossier o mbiɗa waɗi e sal e ɗum ɗo mi gasnani hay mulde muula hanan ko ɗum han waɗa joni noon o ƴetti deftere nde o yeehi o leldoyi hen joni noon fini suba han o wi maman j'ai lu ton livre mbimi hol livre o wi deftere mo bindiɗa o mbimi bon o wi oui mbimi o wi c'est bien o wi c'est bien mbimi alhamdulillah beltiɗa voilà beela jooɗaki ha ɓooyi ko caɗele ɗe guurɗa won goɗɗo no wuuri ɗum wiya ko caɗele mum kalɗa ɗon mbala jogaki joganta ko ɗum nimso janggo non parce que aduna sa waɗi hunde a nimsata Allah ko moƴƴo min gila mbindumi oɗo deftere kala yimɓe janggunoɓe deftere ɓe min mi heeɓi hen retour message uji ko yimɓe hewɓe halpulereɓe safalɓe hay tubahoɓe en guuri ko gurmi ho walla ko ɓuri ɗum bonde walla yettaki ɗon ene mbiya e deftere nde so janggi e mbaɗa retrouvé koye mabɓe nder joni noon ko félicitation han kemi hebde hay message uji kewɗi ñen foof min heɓa ɗon message uji félicitation courage par ce que wona n'importe qui wawi windude ɗum ɗo ara jooɗo haala walla waɗa deftere e waɗa publié yimɓe ene jangga ɗum beela ko ndeɗo deftere tan gadiɗa yaltinde walla ngel ɗo deftere ko on aɗa anni yaltinde deftere wonde tigi deftere nde ko nde yeeyetede walla ko nde ka mulɗo ɗum tan aɗa walla fini caɗele ɗe guurɗa aɗa totta yimɓe deftere nde ko yeeye en yeeye leydi France e Amazon hay Amazon en yeeye Amazon en yeeye Cultura la FNAC les grandes bibliothèques là en ligne en yeeye deftere nde en yeeye eyi beela hannde onon jibinande leydi France oɗon jogui anni artude ga e leydi ndi wadde ko wayno foros uji wayno dispensaire uji eko way noon si en waɗi amin anniyi par ce que ko leydi amen probléme amen o joni komin mbaɗata intégré e leydi e Sénégal min mbiya he han komin tubahoɓe komin bachepol uji voilà ko ɗum woni ɗon kono minen hey wona en waɗi peut être mi waɗi yimɓe jiiɗa artude kono minen hey amin jiiɗi artude amin jogui projet ji amin jiiɗi waɗde forage amin jiiɗi waɗde galleji amin jiiɗi wasa artude gayna définitivement ko vasfol ɓe mbi on jeeyaka ga c'est ça vachepol voilà c'est ça onon babaɓe wonɓe gayne ɓe han mbiyatmi hen komin vachepol uji han noon tan foti kono ko ɗum kono minen
culture mo jogiɗon gayen o ko neydi mo jogiɗon gayen o ko hono on neydi jinnaɓe amin nehi min toon wona woy sa yo amin goni leydi France han komin tubahoɓe comci mo ɓornoɗon ɗi ko jahon ko mbatton minen toon ko ɗum ɗon min mbaɗa c'est pareil way han ko minen min dañi chance jinnaɓe amen mbaɗama expatrié ɓe goni États-Unis ɓe goni France min jibinayi on min jibina toon kono ham gurdam mo jogiɗon o ko on gurdam min jogui toon ala hay différence goto tigui hande beele ala toon kadi resam ndesodiren a dañani ɓinguel ceeren ɗum ni beele ɗum ɗon woodi mi on probléme joni ko jinnaɓe goni probléme o surtout bandiraɓe rewɓe walla yummiraɓe yo Allah yaafumi an gorko a resi debbo oɗon gondi tout va bien a woni hitane walla duuɓi ɗiɗi han on dañani ɓinguel o jibinta ya addoye debbo goɗɗo o aɓani en ko kiitade voilà ɗum ɗo ko ɓuuri hewde han ko jinnaɓe naha hen yummiraɓe e bandiraɓe rewɓe kamɓe ay hew dewle kew en bonna hen wona worɓe ɓe bonna ko jinnaɓe bonna dewle mum ya addoye goɗɗo o jibinta mais an sa son jibdinani ene wawi wonde debbo ene wawi wonde gorko kono ɗo enen so debbo jibinani han koye debbo watte condamné sahade ceerani debbo daña ɓiɗɗo gorko kadi resa daña exactement par ce que gorko resa daña ɓiɗɗo debbo resa daña ɓiɗɗo par ce que ne waɗi yimɓe ko yimɓe ɗum yimɓe pamani yimɓe les gens sont pas compatibles ɗum gona compatible donc finalement oɗon gurdi on gona compatible on mbawa dañdude suhaɓe firtani ko gorko jibinta debbo jibinta ko compatibilité wonani ɗo oɗon mbawi serde son ceeri nana gorko dañi ɓinguel debbo dañi ɓinguel noon tan foti mais ko ɗum woni probléme o yo Allah yaafumi minen fuutankoɓe saaha en pinani il faut pindinɗen parce que y a certaines choses il faut ɓe kalane beela aɓe paama ɗum ɓe ganda comme ça ete gorko e debbo so gondi kam tout va bien hakkude mabɓe ɓe ngala probléme woto jinnaɓe naat hen hay so goni duuɓi sappo on jibdinani onon oɗon belti goppeɓe sikki mataw en gari keddorɗen ko hojomaji ɗiɗi holno jiruɗa ko gartuɗa ko e leydi Sénégal walla mbiyen guila 2012 fewde hande to banggue ɓamtare développement holno jiruɗa Sénégal vraiment Sénégal hande joni hey machallah par ce que min premier am arde ga en vraiment ko 2004 mi arini 2004 garmi 2008 nden han sa ari han même pas atinta han ha électricité coupe han hakke 2 jours han 3 jours hen tout ça jari ɗon kadi 2011 aɗan toñi leydi amin wallahi 2011 mi ari 2017 mi ari ɗo 2020 ɓe wayanni mi ari ɗo mois août kono ɗo joni vraiment machallah autoroute nden sal yahanno Fouta joni eta ko lawol Linguére wata 17 heures e lawol mi anda donc ka yettade kono joni guila autoroute o waɗa non vraiment aéroport uji ɗi vraiment Sénégal joni waɗi bien développé machallah hay rien à dire alhamdulillah ina wayno en gardi hen ha ɗo so tawi won komin ponnoma namnade min namnakima wonno koye waktu o tan baddanno ɗen komin ponno namnade min namnakima mi rokkima ya haala ɗum mbaynoɗa ok d'accord non joni han mi sikki foof namnama joni min kam mbawmi wiide han ko affaire dewle han vraiment affaire dewle han jimi ko wallude jinnaɓe ham surtout jinnaɓe e caɗele ko ɓiye gorko walla ɓiye debbo so nahi hoɗande sen jogui caɗele min ñaagui on sibu Allah han ko so gari mbi on baba nene mi famani ɗum walla moƴƴani woto mbiye ko kecce par ce que janggo e janggo so caɗele nahi hen aran enen en gandi ko wiye dépression minen mbiye ko dépression kono onon ganda kon dépression onon dépression wiye han oɗo ko kecce wondi e neɗɗo fina suba han warto walla neɗɗo fina suba majja to ko caɗele nahe muɗum ha ɓurti to ala ballidiɗo ala yumma ala baba ala hay goto walluma majja bona wiye oɗo ha gam hankadine mbimi jimi widema han ko sibbo Allah e nelaɗo mum balle suha e mon so suha e mon gari wiide on ça va pas ko ni keɗoɗe son keɗima ƴewon wallude ɓe kadi masala haji ɗi kadi yo waɗe kono yo waɗe dow gonga debbo so wone fenade yo haal kañum feni gorko so wone fenade yo haal kañum feni kono wona fenade han watte e debbo goto kañum tan goto par ce que ɗum heewi wonde donc keɗeɗe les deux versions son keɗimi ɗin onon kalan hen ko mbawɗon wadde ho mbaɗon masala ha kono masala o vraiment mbaɗe e gonga ɗum hanjimi haalande on ɗum noon en gardi hen ha ɗo baɗɗo deftere wiyetede ma vie ma bataille ɗum noon ko haaldi kadi e gurdam makko ma won mo ganduɗa biiɗo ko gurdamam o haali ma won biiɗo o fotano haalde
kono ko haali ko kadi koko wuuri ko won kadi gordo ɗum ɗon. En jettimbo no feewi jibinede mbo leydi France, en nani kadi pular mbo haalata o ko pular celluɗo. Won jibinaɓe e laamorgo ngoni naam tawa mbawa haalde hono pular mbo haalata o, jeyaɗo sintu bamamɓe e banaji banggue baaba e banggue yummo. ɗum noon ko en beltanimomo no feewi e newtare nde. Ko wona ko ɗum konngol mbayni kuma en jaɓantano Amadou Kumbel walla mbiyen Saydou Kumbel. O wi sika wi sehilma a anda kam ene wayna ka jamfiɗo ɗum. soko tawi neɗɗo darima wi sehilam an de anda jikkam ka jawiɗo ɗum. o wi sa wi sehilma a anda jikkam ka jawiɗo ɗum woni mam tano Amadou tano Hamdine Kumbel. o wi sa wi sehilma a anda jikkam ka jawiɗo ɗum. Baba Abou Samba Diop o wi so wurɓe ƴewta eko mayɓe golli golle moƴƴe jograni gollude. ɗum noon en jetti ɓeɓe ganduɗa ko yaadoɓe men kala saaha, Kalidou Amadou Ba mo ganduɗa e kala saaha ko jaadowo e men. en calmini kadi ni omo ganduɗa ko Madame Kadiata Ba e omo ganduɗa ko Yayrek. ko noon kadi calminirɗen omo ganduɗa ko Mamadou Sané joldaka Mouna Sow ko toon to Belel Kelle. min mbi yo koni male Jombaje, Coumba Sow, Coumba Luuti, a jarama no fewi. Tongode temedere e capanɗe joyi e ɗiɗi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo. jokkon e yebbe télé mon. Allah jarama, on jarama.